assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla moni ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccite moɗon oɗo subaka alarba hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jijjitaka calminama juurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppo e Sénégal yuppo e aduna foof ha oɗo rafi wawa hollude en caggal no subaka foof ko banimon debbo Aissata Ndiaye bonum gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba debbo pullo salmitama e subaki he ñaganama Allah moƴƴere e ko duuɗa ko kadi mbiya allahumma amin joni noon mbiɗa yiɗi defta e oɗo rafi holla en caggal rumto en kayma to rumto en de ɗo kay am holle en wadde firde so tourné holle en caggal tan ko yeehi yo yatan yo hipponi kam so yeehi hoto yeeƴo yo Allah waɗ ɗum sabu yimɓeɓe tampi no wayno kadi aduna o fatti no fewi sababude oɗon boros covid 19 ɗum ɗon noon ko salmitaremo no fewi e subaki he salminde kadi yeeɓiyankoɓe men aadiyankoɓe ñiɓɓe tabiɓe laaɓe labtuɓe enen kadi eɗen jogo coftal e kala saaha en tampata en kaɓata gam huccidde mabɓe e wideɓe bisimilla mabɓe e romido jayendeji ɗum ɗon foof noon Aissata ko caggal yettude Allah e julde nabi Muhammadin ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam jittuɗen nene kam e baba mbiɗen ɓe kamɓe ni assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande ene jiya ko ɓuuri tengtude mataw ko yoga e batande ganduɗa ɗe ne ɗamina ma kay covid 19 wat e faggudu leydi men Sénégal kono kadi toɓɓe goɗɗe jaaƴi ina tawe tigui e nder jayɗeji leydi men Sénégal jayde l'observateur udditadamon kono noon tigui jayde groupe futur média nde wi tan de ko gasirde oɗo état d'urgence ina wayno tan de oɗo saaha handi ko ha joni takke ko yuti ko e caɗele mawɗe jokɗe hono manam ko joki tigui woni gonka leydi Sénégal ha tengti to banggue faggudu jayde wi noon koto banggue battande ganduɗa ɗe kay ko kamnide no fewi jogori yeede hen caggal nde gasi oɗo loi d'habilitation mbo hoorejo Macky Sall tigui hokkono toon to assemblée nationale nde wi noon ko tourisme woni tan ɓeɓe ganduɗa ko yillotoɓeɓe kañumen tigui gadi ha joni hebde ɗen noon caɗele ha tengti e golloɓe toon to King Fahd Plaza ko bojji ɓerde wonande kay ɓen hoɗɓe e luwas ɓen ɗon kolliti wonde de o saaha hande ko kuluhuli mawɗi jogui ha tengti noon e jogorde kay yaltinede cuuɗi munen hani e koɗorɗe ɗin galleji kono ɗum ko noon ɓe ganduɗa ɓe kay ha joni ko joomen bois de nuit en kañum de o saaha hande kolliti wonde jaadani e hono ha joni pelital mawɗo leydi ndi ƴetti so kay wasde uddidde ko yuti ko ɗin ɗon nokkuji saabi noon ɓe kolliti wonde eɓe paari han haala e toon to hono ko wiyete cour suprême woni galle ñawirɗo towɗo ɗo e leydi men Sénégal goɗɗum ko tawte hen ko yuti koyo boros coronavirus ko ɓuuri 50 milliards kañum tigui waɗa e to banggue safara ɓe ganduɗa ɓe ko heɓɓe on ɗon boros coronavirus milliard uji tati e copreje meɗen CFA ɗum woni ko wiyete ko hono prime woni tan damude ndi ganduɗa ndi kay koɓe ganduɗa ɓe kañumen ina wayno goni e safroɓe goni kay ɓen safroɓe e rafaɓe on boros coronavirus ko vox populi addi nden ɗon jayde wi ko caggal discours hoorejo Macky Sall e ko yuti koyoɗon boros coronavirus Dakar naɓe noon ina wayno goni ko hakkude goƴa e kulhuli kono kadi e ɓerɗe mayɗe no fewi ɗum ɗon noon docteur Sare holiti wonde de o saaha hande ina tan jogui jorto walla ni ɓerde muɗum ina awa ko yuti ko kay e wasde ko tolni e lebbi tati tawi kay ko gurdam makko kala ɗo wanno e ko yuti ko e nde haare witende covid 19 woɗɓe kala cuuti hen konngudi kono tan de goɗɗi konngudi ganduɗa ɗi ina tawe hen ko Abdoulaye Diouf Sarr jagoɗo tambiɗo hono calal ɓalli leydi men Sénégal holiti wonde de hay haare wotere to banggue ha joni haare ko yuti ko e safara wawa amnade ɗo ganduɗa ɗo kay hono yimɓe ne goni e caɗele faggudu ha tengti e gonka leydi ndi goɗɗum ko tawete hen ene wayno ko jaltugol aduna hono afo omo ganduɗa o ko Cheikh Ibrahima Niass woni Baye Niass kanko noon wiyete ko Seyda Fatma Zahra Niass o yaltiri aduna ko duuɓi 98 Allah yurmo yafamo jayde Le Soleil jayde nden ɗon kañumne arti ko yuti ko ha hande e gueɗe coronavirus ɗo e leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon ko caggal nde hoorejo Macky Sall holliti kay wonde ma ɓamtu kala ko fate banggue hono gonka ko yuti ko e hôpitaux ji leydi men Sénégal woni cafrirɗe ɗe saabi noon professeur Moussa Seydi holliti wonde de ko yonnude ko yuti ko e pelital ngal hoorejo Macky Sall ƴetti ko photo makko noon kanko professeur Seydi woni e jayde hono Le Soleil e ɗo subaka hande jayde enquête loski nden ɗon jayde kañumne arti koko yuti ko e faggudu gendi leydi men Sénégal oɗo saaha hande
hannde memaɗo tawi noon jeeyi sababu tigi memede mum ko covid 19 saabi noon jayde wi ko eɓɓore tigi hono espoir woni plan de l'espoir woni kay oɗo saha hannde ko laamu ngu jogui saabi noon Abdoulaye Daouda Diallo ne wayno de hanki e oɗon talata mbo jewtuɗen o nawi toon hono eɓɓorde ganduɗa nde ko gam tigi yaltude oɗo crise to banggue faggudu toon to assemblée nationale ɗum ɗon noon holitama wonde de ko ɗamawo mawɗo ene wayno jopa hen ha tengti hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho nanggui hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati jayde quotidien le quotidien nden ɗon jayde ari koye goɗɗum oɗo saha hande de koko coprede ganduɗa ɗe kay ko dendade tawide nde ɗum noon ko ɓe ganduɗa bi ko robboji certuɗi ɗo e leydi meɗen Sénégal woni greffier ji kono kadi e magistrat ji kamɓe kala noon ɗo saha hande ɓe goni de ko e peɗele guite kamɓe pooɗe ndureji sababu noon ko moni kala ina tuuma goɗɗon ɗum ko renda to banggue copreje moni kala tan nana heroro banggue muɗum kono kadi nana waɗa hay goto woto andu ko goɗɗo woni yaade ɗum ko gudijaji noon ina tawe e hello tati nde jayde witende quotidien le quotidien jayde las quotidien e subaka hande o ari koye konguɗi Abdou Karim Fofana mo ganduɗa kay oɗo saha hande hollitama de kam woni dogowo koyɗe moƴƴi hakkude ɓe ganduɗa ɓe ko sodɓe leyɗele kono kadi e joomen ɗen leyɗele ha tengti remoɓeɓe so wiide makko noon oɗo saha de hande ina wayno pamodiral mawgal ina kay soyna e on ɗon alhaali ha tengti to banggue jeeyi leydi saabi noon ɓe ganduɗa ko remoɓeɓe erima hoorejo Macky Sall nde waɗata hen junggo muɗum beele kay ina serɗa hakkude makko eɓe ganduɗa ɓe ko kañumen goni sodɓe walla ni hebtude ɗen leyɗele mabɓe goɗɗum ko tawate hen ko boros covid 19 oɗo saha hande de ko tolni e rewɓe jeegomon kono dirte hono sage femme en kañumen tigui oɗo saha hande mbaɗa testé positif ɗum noon ko toon to hôpital Dabakh Malik tawete walla toon to hôpital Dabakh tigui toon to Tivaouane jayde stade uddatadama ko noon tigui nden ɗon jayde ari koye dirtingol coupe d'Afrique des nations de football kanaɗo wadde toon to Cameroun e hitande fande dirtinama ha hitande aroyori woni 2022 saabi noon jayde waɗi ko namdal beele Aliou Cissé jogora ne wayno nawde hono ko yewti e fettoɓe muɗum tawi ko tolniɓe e duuɓi capanɗe tati ko yewtere yanje noon woni ko waɗa hen kono kadi woɓɓe ganduɗa ɓe ko mantiniɓe ɗo e Afrique cuuti hen konngudi ko wayno maître Augustin Senghor Joseph Antoine Bell ko noon kadi mo ganduɗa ko Pascal Faye Ndounou mone mabɓe kala addi yen jiyanɗe mum holkay no yiiri dirtingol oɗo coupe d'Afrique des nations de football ene wayno ko ɗum ɗo woni ko tonguno ɗen e roɓinu men jayandeji e oɗo subaka hande Aissata noon tigui Amadou udditen ko eɓɓore wonde ha joni kedditoɗen tan ko ganduɗa kañum woni coftal ɓalli e ko kalɗa joni ko woni dirtingol kano ha 2022 ko ganduɗa jo fonno wodde ko 2021 ɗum noon Amadou mataw oɗo rafi tan coronavirus ko hen jeeya ha saabi ɓe dirtini ɗum ɗo ha nden ɗum ɗon Amadou mataw tan ma woto ko ganduɗa ete ko conséquence uji paweɗi hen ine jeeya hen yete ɓe ganduɗa kamɓe goni joueur ɓe ɓeydugol duuɓi mabɓe ko noon tigui haɗa men arde e conséquence ha tengte ɓeydugol duuɓi jour uji Sénégal garen eko dirtina ko foof ɗum ko hanki wonno eɗen gandi ko visioconférence ne wayno Ahmed Ahmad gardiɗo CAF e wondi muɗum joddino ɗum ɗon noon ko gam miijadi hol janggo on ɗon coupe d'Afrique kanɗo wadde e hitande fande nde eɗen gandi ko lebbi seeɗa heddi so heewi ko lebbi jeegom en tout cas dirtinama ha hitande fande woni janvier 2022 ɗum ɗon noon so wiide makko eɗen gandi ko yowiti e éliminatoire uji ponnoɗe fettude fodde match ji tati ha nayyi ko kañum ne wawata fettude ndeɗo hitande saabi noon wadde amnotako saabu andetake hol fotɓe yaade e hol fotɓe heddade wona tan kadi aussi coupe d'Afrique o dirtina ko wayno ko kan féminin woni rewɓe fonnoɓe wadde e hitande ndeɗo ɗum ne kadi aussi haytinama ɗum kam wona ko dirtina kono ko haytina CHAN woni sukaɓeɓe kadi aussi kañum ne dirtinama Ligue des champions africaine o saha hande kadi nana miije ko heewi hande eko CAF fonno yuɓɓinde ene wayno o dirtinama ko wayno kadi ina tawe hen ko ɓuuri ko mantinade woni kono dirte CAF Awards eɗen gandi ko ɓiɗɗo Sénégal najo jogui on ɗon ballon d'or Afrique naɓe ɗum ne kadi aussi wodata e hitande 2020 wadde ene firti Sadio Mané ma jogo on ballon d'or ha hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho nde o fuɗɗo andude hol poɗɗo lomtade e on ɗon saaha so tawi noon ko artude dirtingol ngol conséquence woni tan ko yetti ko e battane ɗe ko ɗum ko hunde feñde no feewi saabu ko adi foof dirtinde coupe d'Afrique déjà ko ɗum caɗele mawɗe ko ɗum kadi conséquence mawɗe battane mawɗe to banggue faggudu kono kadi to banggue ha joni haqqilantago ɓen waɗannoɓe préparé eɗen gandi équipe aji ɗi foof gonno koye préparation mawɗo nde oɗo rafi ari balɗe seeɗa ne fonno rewde hen tan e won tuma ɓe joué éliminatoire ko wiyete 3e journée ko yowiti walla 4e journée to banggue retour aji ɗin ɗon ɗum ɗon ne kadi to banggue mental woni tan to banggue haqqilantago wonko bonnata e to banggue financement ha tengte leydi ganduɗa nde kañum jaɓɓorno on ɗon coupe d'Afrique kono so tawi en garti ɗo e leydi Sénégal équipe o no jayande stade weeri ene wayno ko jour uji ɗi ganduɗa ɗi 2022 ko ɓuuren ko hewde dañat duuɓi capanɗe tati walla wona hen daña ko ɓuuri ɗum ko
wayno Cheikh Kouyaté en ko wayno ngannduɗaa ko Idriss Gana Gueye ko wayno Kalidou Koulibaly taw déjà ko dañi 30 walla won hen ɓe hono ɓuri ɗinon duuɓi 30 te aussi hono joueur mo ganduɗa ina foti wadde hunde duuɓi ɗi neɗɗo foti wadde ko mantini ko duuɓi hakkude duuɓi 25 ha yetto duuɓi 29 so jomum yiiɓi duuɓi capantati hen kedini ko ɓuuri ko en hewde mbawka ustoto dolde ustoto sembe ustoto so wona gona mbaɗonno Cristiano Ronaldo mo ganduɗa ene yaara hande duuɓi capantati e tati capantati e nayyi ina waɗa ko wela e nder terrain ko ɗum aussi namdi ko liggey ko ɗum dokkal en tout cas ngal Allah hokkat neɗɗo kono to banggue no jiruɗen keppu guendeji leydi Sénégal o en tout cas so tawi renforcement wodani sukaɓe aroɓe less ina gasa yoga jour uji kewɗi so tawi nawama ni sen ndenaki keɓat hen koko kemɗen ko caggal 92 et 2008 non tigui Amadou kono min gartanmi ko be joopi amen feɗindu saabu hande minen rewɓe ɓe so match so football amen haytama worɓe ɓe riwama wadde hoto worɓe ɓe kan Amadou gartanɓe koye carrière footballeur ni wawi wiyede wadde juutani saabu so wiyama ko hakkude duuɓi nogase tati nogase joyyi ha nogase en tout cas sembe muɗum sembe joueur o nangui nogase jeenayyi ɗon Amadou mataw ko carrière mo ganduɗa ɗon neɗɗo woni foti wadde hen fulla muɗum e fayida muɗum ha ko foti dañde foof daña ɗum e ɗiɗon duuɓi saabu so ɓenni tan ko sukaɓe worɓe mataw jillitto kadi garta e ɗum ɗo o heddinoɓe kamɓe mataw ɓeɗo paane to ɓe paane ga aɗa andi enen ɗum ɗon ni ne wayno ɓuuri teskade ko ɗo e Afrique kono kadi ɓuuri teskade kadi aussi ko ɗo e leydi men Sénégal saabu so tawi mi wi noon sa daari Lionel Messi nde naati football ko duuɓi 15 duuɓi 16 so tawi mi juumani e duuɓi 2005 nde jouat nde premier ko match e FC Barcelone ene wayno ko duuɓi 16 mo joguino ha ɗo Lionel Messi no wela waɗata mbiɗa sikki yeɓɓe hanki match contre Atlético ji action ngaji baɗɗi fayde cikkata ko suka mo ganduɗa ko jaro e duuɓi 21 23 carrière mabɓe kamɓe on toon banggue mi haali joni mi waɗi allégance e Cristiano Ronaldo en yaare duuɓi 33 sa daari nde fuɗɗi football ɓooyi wona presque wona joni guili Sporting ha Manchester United ha yetti Real Madrid hande ko Juventus eɗen gandi nan waɗa gueɗe mantiniɗe ɗum ɗon kadi ga e Afrique en jii ko wayno Samuel Eto'o ɓooyi guili 1998 nanɗo ko acci football mataw ko 2016 17 nden presque acci football walla ni ha 18 donc noon juuti carrière mais ɗo e Sénégal sa daari génération 2002 nde 2002 ɓenni tan 2004 2006 ko heewi déjà tawi waɗi abandonné manam acci ko ɓuuren ko hewde yeehi ha 2008 donc sa daari ko duuɓi 5 tawi carrière mabɓe déjà gasi ko mbawanno ko kadi ɗum ɗon nen wuuri to banggue systéme directeur national du football Sénégal so tawi eɓe paama ko jiɗɗen ko wiide wadde maintenir équipe mo ganduɗa o kene tolno e duuɓi 10 ɗum ɗon wonko ɗum walla sa daari Allemagne sa daari hono leyɗele kewɗe ƴettude ko yewti ko e coupe du monde malla e coupe de Europe e ko nandi hen ko génération mo ganduɗa o nanggama tama wonda e mum ko famɗi foof fodde duuɓi 6 tawi ene liggodo enen noon probléme meɗen ko kala match eɗen jiiya won kessa noddateɗo won kiɗɗo kadi aussi gacceteɗo caggal en jii ɗum ɗon ko ɗum probléme mawɗo sa daari Aliou Cissé ko ardi ko kippo duuɓi hande 6 ko waɗi sélectionné jour uji sa daari ene ɓuura 50 joueur te ɗum ɗon kala match aussi ko ɗum classement goɗɗo ko ɗum jour uji goɗɗi ɗum ɗon wallitta équipe ɗum saabi noon créé jour uji meɗen ene jaawi gasde hewɓe nan ɗo puɗɗima arde ko woni Papi Cissé en ne garno Demba Ba en ne garno ɓoyani automatiquement tawi gaccama caggal ɗum ɗon foof noon wonko woni nder ko ɗum crise générationnel mataw walla cihlagal walla bandiragal woni ko teska équipe guendijo ɗum ɗon foof nani hen Amadou sport o no yaaji ko mbawɗen haalde hen ko wawi haalede hen ko te noon ko domaine Amadou Moussa ɗum wonno komin gaddanno mon e banggal roɓɓindu jaydeli meɗen ko hokkude won aadi tan janggo so Allahu lamdo jaaɓi ko bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonno e banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗen no ene banggal caméra o ha gongol Allah jarama on jarama